Banndiraaɓe, sago Allah, sago mon, bisimillahi, allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Caggal yettude Allah e Nelaaɗo e juulde Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. E Joomiraaɗo subhanahu wa taala baawɗo en ɓuri min cellal, nanndunooɓe jiidi, nanondirnooɓe hannde jiidi, yettude Allah e Nelaaɗo mum. Hannde eɗen e le 24, 12e mois, l'an 2021, ɗo ene Dimaagu Madina Kolel wuro Ngulɗi ɗo ɗo min jooɗi. Jagguɗo hoɗu ndu ene gaajo bawɗi garbaɗe colo kaaɓe ɗi keɓuɗi colli e baɗɗi baɗɗi cokeje cokeje kaayeje coɗi collaaji ɗo giɗo mon Habibu mon sehil mon Dia Oumar Samba Abdoulaye min jooɗodi ɗo ene gorko pulo mo haɗata ɗawata bonata jikka Allah janngaani urduɓe kantako. Taaniraaɓe sago weleede e siranɗo weleede kaawniiɗo ñande kaawerla pulo mo ñaamata barke ndugu woni ni Abou Sambu Demba Abdoul Baya woni ni Abou Sambu ɗi mata almaami gorko mo bonnaani haa tengini fulɓe. E Dia Samba Hamidou Samba Gesel Maro Dankel Tamroje Samba so Dia Sani Ñaaya Laggaani. Ɓeɗo wonɓe fulɓe keɓiyaaɓe immiiɗo wiyetee Aten Ngenndi Fulɓe ngari gayna e leydi Senegal ngari ɗo ene galle baabam he Madina Kuule batte min njiidi min mbaɗa keeguro waagu arabo mbin Hawsin. O jooɗiɗo ɗo ene ko Diaw Aliou Samba Abdoulaye Sada ko miñam mo jewtidami yoga e jolle jolle pulaagu e Diaw Idi Samba Abdoulaye Sada ko jewtidami yoga yoga e jolle jolle pulaagu e Gisa Samba Alassane Moutel noddirteeɗo Samba Gisa sa yiɗi mbiya kaw Bege. Mbiɗen jooɗodi ɗo ene gorko Jooɓi Jambiraama Aali mawde ka Ibrahima Jamyel noddirteeɗo Bayano Noor. E Ba Demba Hamadi Feto ene jooɗi ene tawtora saadu min mbaɗata vidéo o ene cuddiɗo amen o. Jum Faati Muwaɗ ene tawtora saadu ɗam ndiyam mbaynodiraaɓe ɗo ene li Abou Samba Demba Abdoul Baya woni li Abou Samba Jiɗi Mata Almasi. Filmo o ene ko Diaw Alassane Oumar Samba Abdoulaye e Diaw Abou Ibra ene tawtora saadu min mbaɗata vidéo o ene hannde 24, 12e mois l'an 2021 Madina Kolel. Diaw Aliou Samba Abdoulaye, Allah addi ɗo ene gorko pulo mo haɗata ɗawata bonata jikka Allah janngaani wurɓe kaddaaki li Abou Samba Demba Abdoul Baya woni li Abou Samba Jiɗi Mata Almaami. Yettude Allah e Nelaaɗo mum, téléphone nani saltunooɗo jooɗiɗo yeesam ɗo jooɗaɗo 24,000 woni 200 euros. 20,000 ɗo yeesam ɗo, rewɓe ma ɓuɗi ɓe no ndokka kaalis, worɓe ma ɓuɗi ɓe ndokka kaalis, mawɓe worɓe ma ɓuɗi ɓe no ndokkama kaalis, mawɓe rewɓe ma ɓuɗi ɓe no ndokkama kaalis. Li Abou Samba Demba Abdoul Baya, li Abou Samba Jiɗi Mata Almaami. Gorko bonnaani haa tengindi fulɓe mon seydi. Ta nane yiɗe yiye nanga hakkillaaji nanooɓe, sa yii li Abou Samba Demba Abdoul Baya tawa ene fote gite holleede. E Dia Samba Hamidou, Samba Gesel Maro Dankel Tamroje Samba Soña Gasani Ñaaya Laggaani. An kooti mbiɗen calmina pulaagu Aten, mbiɗen calmina pulaagu hebbi e fof. So tawi vidéo ne yettiima Aten, mbiɗa salmina Ba Amadou Muntaba ma, ene ɓe ngar Ba Seynaage Ñaajo mo yerdata kadi mbiɗa duwono pulaagu Aten, ustaare ɓiɗɗo pul ustiiɗo toon o. Seydi Ly albarka yidde nde, albarka e nafoore nde, ɗo na ko colo kaaɓe dikki, e ɗuji colli e baɗi baɗi cokeje cokeje kaydi towtindi jolla ɗum. Albarka e ñalaande maaɗa Seydi Ly, ñeeñaagu o ene foro weltiima li Abou Samba Demba Abdoul Baya pulaagu o fof weltiima. Diaw Aliou Samba bisimilla maaɗa daña ko kaalɗa e li Abou Samba Demba Abdoul Baya woni li Abou Samba Jiɗi Mata Alma. Ba, Diaw Oumar Samba Abdoulaye, alhamdulillahi rabbil alamina Allah. Diaw Oumar Samba. Ñalaande. So tawi aɗa yiɗi juma Dia aɗa yiɗi hoore. Goonga. Ko kaalata e li Abou Samba ko timmata a haala huunde heddo ko sabu ɗum wona ñande soodande e jari. Goonga. Albarka nane yiɗe yiye nanga hakkillaaji jama kalaaji e ñaagotoɗo gorko ko no ladde muɗum bonaani. Goonga. Ɗum kadi ɓuri kadi bonaani. Albarka fayo dewde duusi e kaan haala kadi e tan jooɗo goto jooɗo Dia Oumar Samba Abdoulaye mbiɗa ara yiide ma. Mbiɗa ara salmina galle o albarka kaalisaaji mawɗi ɗi. Kono omo jooɗi ko ɗeri Jala Siidi e Ñaage e ñawde Jalaani wiya ko Diaw Samba Hamidou Bacca ko mbiɗa Bamba Ñawde Soodi nde ɗufe Samba en ndiwde subahaaji no ɓuri e gala yo wonno. 10 000 francs CFA Diaw Aliou Samba Abdoulaye nan waɗa poste ɓe haala ɓe mani e golle. Ni Allah nawti ko aynaaɓe heɓinaaɓe heɓinaaɓe daranaaɓe Samba Abdoulaye ala yimɓe jiiɗaani. Ko kaala. kaaleten e Li Abou Samba ko timmata Dia Oumar Samba, eɗen mbiya mo joɗɗo yeeso, joom faara caggal kandiɗo hoore mum ɓe kadaani Allah. So ɗum noon dañi tampi, so waasi tampi, dañde tampi, ɓuri waasde tampinde bannduɓe. Dia Oumar Samba so ɗum o jalata, jaltata ko bisimilla. E Dia Samba Abdoulaye Sall, mi weltiima tigi rigi. Kadi pulaagu o ene weltiima tigi rigi, ñeeñaagu o ene weltiima tigi rigi. Kono ɗo mi yejjitaa ɗo ne canaraajo mo saɗaani kaake. Canaraajo ñaagateeɗo jala ñawdo o ñalaaɗe bileejo belɗo lekki o. Bileejo mo lootataa kiitaaɗo Sow Mody Amadou Ayi Sara. O mbiya mi tawa nafa, tawa nafa wonde humta haaju. Mbaaluɗo ñangiri ladde falɓuɗi ɓernde jam ñalla waal albarka 36.000. Immaade ma seeno balle galle baaba Madina Kuule Sow Mody Amadou Ayi Sara. Hannde min kawri Sidi Bamamɓe, mbiɗo wonde Li Abou Samba Demba Abdoul Baya, Abou Samba Ɗi Mata Almaami, e Dia Samba Haami. O wi Dia Oumar Samba pulaagu o ene weltani ma, nda 2000 mbuuɗu, ɗum ko njaram Li Abou Samba Demba Abdoul Baya, woni Li Abou Samba Ɗi Mata Almaami. Kadi Li Abou Samba Demba Abdoul Baya, eɗen calmina dingiral yimɓe Dia Oumar Samba Abdoulaye, gardugol Li Abou Samba Ɗi Mata Almaami, gorko Matin Ngenndi Fulɓe. Dia Samba Alsani Elma, wela na waɗi. Pulaagu o ene haani welto, ñeeñaagu ene haani welto, sabu Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala baaba tagi 124000 annabi, o taga e Muhammadu bun Abdullahi bun Abdul Muttalib sallallahu alaihi wa sallam, waɗi ko battigil. Li Abou Samba Demba Abdoul Baya, so ñeeño haali haala Rasul e yeeso ma, yoori gite koy. Seydi Ly, albarka ɓii karfeeje mawɗe e haarandere mawɗe. Tan ardo juulu en, ardo duwan en, ardo innan en ɓiɓɓe men, Li Abou Samba e Demba Abdoul Baya, Li Abou Samba Ɗi Mata Almaami. So ɗum haalaama e denndaangal heɓi e yettataake mo. Illa. E ari ɗo. E banndiraaɓe sehilaaɓe, haa jooni eɗen njeewta tan pulaagu, haa jooni eɗen njeewta ɗo ene kadi rimɓe men, eɗen mbaynodira e sehilaaɓe meɗen, yiɗɓe men e renndaaɓe nguurndam aduna. Ɗum woni wolma huɓɓo, wolma kiɓɓo, bila taabin baynal sadiqati, yiɗde e nder yiɗde, ko alda e tampere koyɗe. Aɗa heewi haala, aɗa weli haala, a haaldaani e giɗo ma, saɗa haalda e giɗo ma, wiyata ma mi haali ko kaalata ko Abou Samba Demba Abdoul Baya, woni mi Abou Samba Ɗi Mata Almaami, Dia Samba Hamidou Samba Gisel Maɗo Tanke Samba, Dia Samba Sonia Gasani Ñaaya Lagaajo, Dia Samba Hamidou o weddima ɗo ene 5000 francs CFA, ujunere mbuuɗu, wi Dia Oumar Samba jartanami gaati ɗi no haaniri. Li Abou Samba Demba Abdoul Baya, albarka wiyeede ko moƴƴo tawee ko moƴƴo, albarka wiyeede ko dimo tawee ko dimo, albarka o tan dimo hawre soore gama bawɗo fiyande e ngaynaaka. Albarka baggo jeeɓi ɗo ɗi kala ce laamiɗo simmi ɗum ɗo wona rabatu bannge yalti daane Oumar. Funere maɗa noon ko so Sidi Silimani noddeteeɗo Sidi Sako, bonnani e Ñooro, bonnani e Wili Ngara, bonnani e Mosambi. Golle. Ɗo ko ɓuri mama, yelli mama, giɗaɗe mama, konko teddi yalande degol dikko tawa yala mama, ɗum mbi pulu min gañanani ma basi min ginanani basi min gañanani bame saka baba. So garba hoɗama ɗo ene garba duddani garba o ene wayani ni Abou Samba Demba Abdou Baye, Li Abou Samba Mata Almami, Mate Ngenndi. Oɗo vidéo noon o teddinirama denndaangal kala ɓii pullo ɗo waawi wonde, o teddinirama kadi ɓii kibbiyaade kala ɗo waawi wonde. Yo joni ɗo. Tan egga masaraji, hono masaraji pullam hoɗo biili ladde guddo hotto biili ñalda heeɓe no ngaari bundiɗo gite pinaɗe korna kam mbaɗe kanŋe e kaalis. Tan ngunnuno ñaama e subakaaji e mana cayel pullo mo ñaamaade ko jiggaani e mbaɗi tan ɓe weli ɗum. Lay golle ɗe njewi laawol. Albarka ma seydi. So neɗɗo nani hoddam ngu ne anndi mbiɗen mbelti, so neɗɗo nani haaluɗa jam ne anndi mbiɗen mbelti, min naati dooke biye. Bisimilla ma Diaw Aliou Samba. Golle Dia Oumar Samba Abdoulaye. Welema de waɗi Dia Oumar Samba, Allah tagani ko foti e yimɓe. Sabu ɓeeɗo worɓe fof gonɗo alaa e mumen, borooɗo alaa e mumen, baɓɓiɗo alaa e mumen, baka jaara alaa e mumen, dimo leydi alaa e mumen, dimo gañaari leydi alaa e mumen, Dia Oumar Samba. Goonga. Kadi gilli hakkunde men e maɓɓe ɗi wonaa gilli ugay sammeere, wonaa kehilagal torok torok ma woto kabar kaaldaani. Min calmini ɓe Demba e Galo Demba. Ko haa yahan ma wiide e heɓijaaɓe. Min calmini Sile Abdoul Sile Seydi Ndeye Baaba Diine Naamne Deenaani Pulaagu. Sal Demba Abdoulaye Gilla, min calmini ɗum walla ko en Baara Amadou Daoud e Baara Amadou Ali, kono mami yaano nokku men ɗum e Mamoudou Bande Cowe. Diallo Hussein Hammadou Ɓiɗɗel Albarka Noddiraaji Wunaaɓe min Jaaɓi Alaaji Diallo Oumar Mamoudou ene tawe toon Diallo Ali Buuɗel. Walla yerto heɓɓi Demba e Galo Demba, e Demba e Nangu Demba. Bisimilla. Lam tokko nde ngan jaari jama kam hele heɓe garni a wasi ɓi Abou Samba Demba Abdou Baya, ɓi Abou Samba ɓi Mata Alma. Ko heewi noon ene rona jawdi baamu gila baamu men woni tawa aroni e baamu ɓe. Albarka maɗa seydi Ly, e ga masaraji hono masaraji pullam hoɗo beeli kadi goɗɗo hoto beeli ñalda e yeweende. So tawi neɗɗo yiɗama e ma ene ɓeyda ɗum, so neɗɗo noddama e ma ene ɓeyda ɗum, so neɗɗo darlay Dia Oumar Samba kadi kadi barkaji. Samba Demba Abdoul Baya. Andi Diaw Aliou Samba sa yi en mbaɗani yewtere gila hanki. Mbiɗa andi jikku pullo o, so tawi woni ɓe jarrati gana ko pullo waɗe kadi so tawi kalisaji mawɗi. O wi Dia Oumar Samba wi mo mi namu wawa latade mi immima aten ngendi fulɓe mi ara Madina Kolel mbayno ɗinen dana waɗe ɗo haalani hay baɗa baɗa wawa wonde ɗum. O wi 20000 ɗum nani wi pullo kono leydi Abou Samba Demba Abdoul Baye leydi mata. Pulaagu fof yi pulaagu ene fof ɗum nani wona commentaire gis. Laaɓi kay. Rewɓe ñeeñɓe ɓe ne keɓi kaalis de haa heewi. Worɓe ñeeñɓe ɓe ne kadi keɓi kaalis haa heewi. Dia Oumar Samba mi heɓi kaalisaaji haa heewi, mi heɓi téléphone mawɗi. Ittaɗi leydi ngannduɗaa wiyete ittaɗi. Bisimilla maɗa Dia Oumar Samba jewten ni Abou Samba Demba Abdoul Baye woni ni Abou Samba ɗi mata almami. Andi oɗo pullo nanu ma wa Samba. Ɗum ɗo kadi ma taw ko wiyete tan ko jooɗaade yewta hoore mum. En jooni mbeɗen ƴeewa ni Abdou Samba ɗi mata almami jokko maten ɗum Allah waɗi ko an seydi ni. Ñalaande Allah. Amin. Ɗum wayi ɗon tawra nan ko albarka ɗum Samba albarka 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 maɗa Abdou Samba. Seydi yo ɗi woni kadi jewɗen ko waɗi ko ma sa ko te ko no wona wayi ko ɗum ɗo. Hajji Ayi Samba Hajji. Mo wiyata ko sa tan mo seydi Baye on dam ko ba ko ma ma ne kamana ko golle golle ma la ko ma ka ma sa na mo. Walla. Gonga tan jagganteeni ɓuri jaalaani jaatude e Ñalaande Allah ɗi Abou Samba. Gonga. Wi Abou Samba Demba Abdoul Baya nodditeɗo wi Abou Samba mata almami wonani Aten, wonani to wiyete Italie, wonani leydi Sénégal, kadi wonani ɗo e galle Baba Madina Touli. Albarka e an wiyete heñe heñe ko haalda ko heddo seydi. Albarka waawde hoore mum. Albarka anndude hoore muɗum, Dia en mbi en. Albarka rende ka ɗum, albarka renade ka ɗum, janani. Donc, Diaw Aliou Samba, mi haalan ɗo ene nelal ngal Hammadi Aari Galo Samba Samba, mi noddi ceeɗa. Diaw. Maten ni e Wallahi Allah ne wela. Andi mawɗum mi waawi ɗum koye mawɗum yarata sangara mawɗum mi taƴata e nan mawɗum rokkata ko tali mboɗo ɗaɗo Allah baasa. Ñande ngarmi ɗo wiyete Kuumum salminde Alhaji Hammadi Aali Galo Samba Samba, mi noddi ceeɗa Alhaji Folli Maten mi Diaw Oumar Samba mi mo mi naam ɗo élevage ngarɗa teeno ɗo. O wi Diaw Oumar Samba haɓi ɓoggol ma hebbini leɗɗe, wi mo mi goonga. O wi dokkal hakkunde men ene yaawira tan on sa ɓeydi lelle ɓe ɗaña fiɗo minen ɗo yaawa dokkal ngal yaawa. O wi Diaw Oumar Samba mbi mo mi naam o wi ɗiɗo min pelli gila ɗo wiyete Mbafar haa ko min jaami haa ɗo ene wiyete Barbara Dolli. Ngaari makko ne waɗa 1 500 000 francs CFA, o wi ma ƴeeɗe ngaari ndi, joom ngaari ndi ari Diaw Oumar Samba. Walla aynaaɓe mboɗo jeeso ne caggal kamɓe defte jiɗi min jaɓɓi jaɓɓitaaka ma jalal taki jam nayi jeeɗa jaraani. Hammadi Ali Kala Samba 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 Folli Maten. Andi Samba Alassane mawɗe mawɗe ɗe ene mbaɗe haalaaji mawɗi mawɗi ɗi ene kaale. Eɗen kaalda e Ba Demba Hammadi Feta Tillirde Mbaydu Ŋadan Demba Nambudu Kanŋe Kaali Demba belɗo lekki o Demba tawɗo gandal o Demba toɗɗo gandal e galle ba mum kadi o Pulaar waɗi yi. O wi Dia Oumar Samba 5000 francs CFA. Hakkunde ɓiro o e gaynaako. Wi Abou Samba Demba Abdoul Bayani Abou Samba Kudi Mata Almami ko kam aten gimi. Albarka e ñalaade. E bandiraɓe sehilaɓe, min calmini on, min juurima on kadi goto fof ko inde muɗum e yettode mum dennagal kala ɗo pulago ene wawi wonde. E surtout ma kadi e rendo meɗen yiɓɓe Dia Oumar Samba, garɗo golli Abou Samba Buuɗi Mata Almami gorko mo Aten Ngendi Fulɓe. So wiyama noon li Abou Samba Buuɗi Mata Almami gorko mo Aten Ngendi Fulɓe, dennagal aduna fof namata goli kanko. Hande gonɗen ɗo koye le 24 12e mois l'an 2026 ɗo enen ndima ko Madina Kollel galle babam ɗo. Oɗo woni giɗo men sehil meɗen li Abou Samba Buuɗi Mata Almami gorko mo Aten Ngendi Fulɓe, o woni Dia Samba Ali. E Dia Samba Hamidou, Samba Guesel Maro Dankil Tamroje Samba Soña Gasani ña laggani ko giɗo amen sehil amen ko miñi amen. Allah addi ɗo ene li Abou Samba Buuɗi Mata Almami, oɗo ko Dia Idi Samba, wondude e Dia Mamadou Hamidou. Yettere Allah e nelaɗo muɗum, mbiɗa welti hande weltare ko min e Allah e nelaɗo muɗum gandiri ɗum. Sabu ko Allah waɗi gandodiral men ko henna juutanani Allah duuɓi ɗi ene keewi li Abou Samba Buuɗi Mata Almami. En meeɗa yiidude so wonaa tawi kikiiɗe hanki de Allah addu ma ɗo e galle he. Dokkal million ene weeɓi hakkunde dimo e ñeeño. Dokkal wutteeji haa heewi e nayi haa heewi fof ne weeɓi hakkunde dimo e ñeeño. Ɓuri tiiɗde, ɓuri welde e aduna heena ko hono ndaari. Ko en sehilaaɓe eɗen nande, Allah addu ma e galle he, galle o yii ma, njiya galle o ene ɓeydorondiren ganndal. En njettiri ɗum Allah seydi Ly. Ɗum noon, bisimilla mon ɗo e Madina Koolel. Mi weltaniima on seydi Ly en seydi Dia en. Merci beaucoup, min mbeltiima seydi Ly. Yo Allah waɗ en kadi yiidooɓe e moƴƴere seydi Dia. O ɗo ngannduɗaa hoore ma ko Gisa Samba Alsan, noddirteeɗo Ceerno, a muggitto seeɗa noon. Eeyi, o woni Gisa Samba Alsan noon nani. Eeyi, o ko denɗi amen. Kadi ko sehil amen gila hanki nde faaɗon arde ɗo noddu mo téléphone. Allah addi mo ɗo. Kanko joganii en geɗe men ɗe fof caggal Allah e Nelaaɗo mum, kala kono yooɗa ɗo, kono feewne ɗo. Kanko ngannduɗaa ko paso men, ko denɗi amen, ko kaawi amen heen bannge. Kadi yimɓe ene njiɗi ɗee geɗe fof tawa njiɗondiraani, kono kanko ne ko gorko, ko musidɗo no feewi. Ɗum noon seydi Gise, o woni ceerno mo suuɗaaki on nani. Tabarakallah ni. Ok, merci.